Assalamu alaikum, chers téléspectateurs Jama TV, min hiwrike on goto kala inde mum e yettode mum, kala ko waɗo wonide aduna Allah o, min tawi on haa ko joɗɗon ɗon, min hiwrike on ɓawde min landi si tana o ala e mon. En tout cas, minen, tana o ala ga ko welo welo o molanago min heɓata fewtirgol e mon. Kadi e sahibe sifa no wowi noon e ka hani ɗon, onon ɓe ɓe annduɗa on haɓata on sittata, fewtindirgol e télévision mon mo annduɗa woni, télévision mon Jama TV, ɓawo nde annduɗa, ko télévision Jama on, min ƴetti kadi inde nden, min innitiri, Jama TV, ɓawo nde annduɗa kadi ko Jama wondote wosa, heɓi haaju ko Jama on arta darano ma, yo Allah dandu tana, yo Allah dandu, ko annduɗa woni nawnare ko Jama on arta, darano ma, ko Jama on arta, naɓa ma labutane kala, kala, kala ko jokkuɗa, si Jama on daranaki ma haray moƴƴali gon ko ɓeynata kon, haray min hiwrike on goto kala inde mum e yettode mum ko ɗon tumi rewata min inna on, saɗi mon ko tooli ka annduɗa woni ka émission mon, 10 hirande hakkude ñalla ɓawo nde ñallal ngal weli woɓɓe ɓen, ñallal maɓɓe ngal welali woɓɓe ɓen, ɓawo nde soƴƴuɗon ha paari, fawɗon ataye mon gila 15 heures ha e 17 heures, woɓɓe, ñaami ñallitari, woɓɓe ɓen, futuron feƴƴi ɓe juuli futuron, woɓɓe, juuli geeƴo no jooɗi no habbi, hirande non yo ɓendu. Si tawi ka mariyejo ɗa habbi yo madan on, yo madan on defu rottanama ko ko annduɗa woni, maafe tiga yetto Diallo ɓen, no habbi, maafe tiga yetto ba ɓen no habbi, ha ko bantara yetto bari ɓen no habbi, ceepu jen yetto, soɓɓen no habbi ko ko annduɗa woni, yaasa gerto. Donc haray ko ɗon tumme rewata min non saɗi mon ko tooli ka annduɗa woni ka émission mon 10 hirande ko ɗon tumme rewata, min salmina ɓe ɓe annduɗa ko jooɗiɓe, neniraɓe men, babiraɓe men, ɓe annduɗa jooɗiɓe ka mum, jooɗi ka salon mum fewtodiri o télévision mo annduɗa woni, télévision Jama TV. Donc ko ɗon tumme rewata min weltano on ɓawde annduɗa, kono woni doole amen o, doole lingil ko ndiyan, ko non, woni doole amen ɗen. Donc haray o weltanama fotona seeɗa, ko ɗon tumme rewata min salmina, toute la communauté guinéen wonɓe ɗo e Sénégal, mi jitale e goto. En tout cas, si min linti, si min linti, min faljay, si min linti, min faljata ko woni meɗen wawi, yejjutude woɓɓe goo, mais min anditina on kala mo min yejjiti. Yo andu haray na anniya, na anniyagol amen, min anditina on, ko si ɓurini seeɗa, mi wawa udditugol, ligne o wawa noddugol Wuuri, Wuuri technicien, mi salmina Wuuri technicien, Wuuri ko ka téléphone ga woni. Wuuri ko ka téléphone ga ka yeeso machine. Hakkunde Allah. O technicien jo, he, kanko woni Messi. A yiya, a wayrano mo ka militaire, hara o yewti ka tak. Wuuri ka ka téléphone ga. Wuuri a walla ala. Wuuri ma déplace ɗa, ka yeeso ordinateur, o mon fewtondir ɗo. Ko ɗo ɗi pata affaire on ɗuyto. Le problème, c'est là-bas. Non, c'est là-bas, voilà. C'est moi qui a fait le problème. Hakkunde Allah, wonugol ka télé ɗo fewndira e caméra, no yombi goy. Hakkunde Allah, kono wonugol technicien. Si Allah waɗima technicien, haray a heɓi problème. A tournay nokkel ɗi fof, hakkunde Allah. Haray ko ɗum tumi rewata men inna on saɗi mon ko tooli. En tout cas, mi weltanike, kala jooɗi no ndaara ɓe, mi yejjitali ɓe, ɓe annduɗa, ko accuɓe activité ji mum, acci golleji mum, ɓe fewtondirali e télévision maɓɓe. Ɓawo nde annduɗa, télévision no woɗɗi ɓe, kono koko annduɗa woni, téléphone maɓɓe on no ɓatti ɓe. Ɓawo nde annduɗa wosi télévision woɗɗike mo, tun ɗa andi téléphone o haray no ɓatti ma, ɓe naati ka annduɗa woni ka page Facebook, ɓe ndaari, ɓe acci programme ji ɗi fof, ɓe siifi o chaîne mo annduɗa woni, chaîne Jama TV. Mi hiwrama kamɓe kadi, fotowna seeɗa. Mi anditina on ɗo wonde payko mum kun, sifa ko wowi kon, payko mum kun, DJ Bass, woɓɓe innami mawɗo futti, min naɓe awa. Problème yo munago ngo soso ɓen, kono waɗay, takko seeɗa o jiyala. Ngiñer nin, ɗuuɗa ko si hawtama, si wawa yonugol. Donc, min salmini soso ɓen, manika ɓen, kisi ɓen, baaxe ɓe lanto maɓɓe. Ko ɗon tum men yahata, ka annduɗa woni, la Guinée Conakry. Min salmina wontirɓe Haute Guinée, wontirɓe, Basse Guinée, wontirɓe Guinée forestière, wontirɓe, partout no ndaara men, wontirɓe ka Fuutaari, ɓe salminaama moko baaɓe men, wontirɓe toŋe Fuuta, so a hewti Fuuta, a yiyay pelle Fuuta, so a hewti Fuuta, a yiyay, jiwɓe Fuuta, so a hewti Fuuta, a yiyay sukaaɓe Fuuta, finuɓe, faamuɓe, seede mum, a hewti Fuuta, hakkunde Allah, ɓe jaɓɓoto ma, saɗi ma ko tooli, ɓe wernita ma, horde tew ko sang, hakkunde Allah, horde tew. Wonɗa derere yo, a wona derere yo, horde tew ko sang, ha hewo tew. Ɓe, kamɓe ɓe tefa si a gaynay walla a gaynata, ɓe jonne yara. Ah oui, ah oui. Ah, merci beaucoup. Haray ko non tun, reweten. Mi anditina on émission 10 hirande no waɗa tous les mardis à partir de 20 heures à 21 heures. Ko ɗon tun min yahata, min salmina wontiɓe, ka annduɗa wontiɓe ton, ka annduɗa woni ka région de Mbour. Kamɓe kadi ɓe hiwrama fotowna seeɗa. Min anditina on, Jama TV hewtino, ton e Mbour. Ɓe salminama fotowna seeɗa wuuri. Ɗo wayla windande liste ka Jama TV hewti ton fop. Addana haala ɗo hannde mi haalay, mi salminama fotowna seeɗa wontirɓe Mbour ɓen. En tout cas, Numéro on changeama, hari ko numéro Yetto Diallojo wonno ga, kono men change numéro, wattama numéro Yetto Sow. Donc haray so falan participude o nodda men kanɗa woni ka 206, waɗon kadi 209. So waɗi 209, fii menen ɓe jannga ɓen, si min waɗi 206, min waɗi 209, min ɗibbay o, si tawi ko téléphone bouton jogiɗa, a dibbay o bouton waɗɗo werte, ok on. Werte on. Ko haako, haako, haako. Werte ko français, haako. Bouton o haako on, ok on, ko on ɗibbata. Ala anndi nenan ndesan, nenan heɓay problème. Nenan, nenan, nenan ndesan, fus ɓe faama e téléphone. Nenan, hakkunde Allah. Ko wuuri ko nenan jogoto, nenan mi jonnata WhatsApp, fii yo ɓe yewtu e miñiraawo wonɗo Guinée o, maa ɗum kotiraawo wonɗo Guinée on. Mi moƴƴinana ɓe vocal on, hara ko haalugol tun heddi. Nenan ƴetta téléphone. Allo? Alhaji, allo? Ne ala ton, no marsude, min no maire, ɗum na appel ni, ko WhatsApp, jara allo. Donc, so noddi on waɗay 206, 209, so ɗibbi ok on ha paari, on nanay, so ɗibbi ok on, après, ñoƴƴon kadi 54. So ñoƴƴi 54, on tuma o waway hendagol ko annduɗa woni télévision Jama TV. Mais mi anditi noon, émission sappo hirande fuɗɗoto ko annduɗa woni ambiance on. Mi anditi noon émission sappo hirande ko émission mo annduɗa ko anti stress. Donc, en fuɗɗoto ko annduɗa yahay ha ɗo ko annduɗa woni ton e Bantingel. Si min ni Bantingel, hakkille mo yahay e o mo annduɗa woni un grand artiste, Petit Yero Bantingel. Min noon o e na Petit Yero wonɗo yaade ndaren ko artiste ɓe annduɗa ko jiwɓe ɗiɗo, jiwɓe labaɓe, jiwɓe ɗiɗo, Yetto Bari ɓe. Si min ni jiwɓe ɗiɗo wonɓe yimdude, woɓɓe ɓen inna, est-ce que na funeɓe? Ɓawo nde sikkuɗon ko funeɓe, woɓɓe ɓen inna, si tawi ko funeɓe, est-ce que na hara Adama e Hawa? Mi anditi noon, wona Adama e Hawa, woɓɓe inna, si na Adama Hawa, wo ko Husaynatu e Hasanatu, min na, o e wona Husaynatu e Hasanatu, woɓɓe innanmi ko Kajjatu e Bintu, min na, o e wona Kajjatu e Bintu, woɓɓe inna ko Jakatu e Takku, min na, o e wona Jakatu e Takku. Ko homɓe wonne yaade ndaren, ko ɓe ɓe annduɗa woni Kajjatu Bela Bari, o mo annduɗa woni Rugiyatu Bari, kamɓe ɗiɗo woni ko hawtindiri inni e Les Barisette, ɓawo nde annduɗa ko Yetto Bariɓe, Les Barisette ɓe yaltini vidéo kese e yahay ndaren mo joni joni arte wuuri, si tawi woni Les Barisette, miile, miile, ɗa anndi miile, he, Samara ni ni, he, jiwɓe Samara, he, an taraaki jiwu ñanden kum bantilan, mi garuno towal. Wuuri say clip on paari, yehen ndaare mo joni joni arten ka plateau men, may. Sagataɓe jente mi yewta on. Ko woni jam faade jiwɓe ko hande. Jiwɓe jente mi yewta on. Ko woni jam faade sukaɓe ko hande. Ɓe yejjita fodore ɓe jokka miile. Ɓe yejjita fodore ɓe jokka miile. Ɓe wiya ɓe naatata e cuurunguɗo. Ɓe naatata e cuurunguɗo. Ɓe ñaamata sina kuyel. Ɓe wattota ko paɗe pettuwal. Miile moƴƴa, miile yangay, miile moƴƴa, jama miile yangay. Ɓe naatata e cuurunguɗo. Ɓe naatata e cuurunguɗo. Ɓe ñaamata e bafatawal. Ɓe wattota ko paɗe pettuwal. moƴƴa, musique mo annduɗa neɓali ko yalti il y a un mois, mais annitina on ɓe artiste ɓe annduɗa woni les Barizettes neeɓi ko ɓe fuɗɗi yimude, ko retour maɓɓe on woni ko ɓe ko retour français inni retour pular kono inita ko artugol maɓɓe ngol, artugol maɓɓe ngol e ko ko annduɗa woni scène musicale Guinée e ko ko annduɗa woni musique Guinée. Ɓe ganditi noon duuɓi, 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 duuɓi 20 e ɓaawo ɗo. Mi yiɗa, mi faala haalgol émission haa o gasa, hara mi haalali portore. Si tawi tun mi haali portore ka émission ɗo hannde, yo téléspectateur jo noddu ka 206 209, ɗibba okke haa para, waɗa kadi +54, on tuma wawa participegol. Inna, monsieur Asafullah, inna, mawɗo futti, mina, nam, garang, ma ɗum mawɗo futti, mina ma nam, jiwa, mawɗo futti, nam, biro, mawɗo futti, nam, baba en, mawɗo futti, a haali portore. E hannde émission o mi yiɗa haalde en portore hay wotere. Min annditi noon duuɓi 20 ɓaawo ɗo, kamɓe ɓe annduɗa woni les Barizettes. Ko noon ɓe innete, nden portore ɗon waccanayla. Les Barizettes, ɓe yaltino ko ko annduɗa woni premier album makko, ɗum album maɓɓe on, il y a 20 ans, ayi, ayi, ko watta ko, ndeysaan, ndeysaan, ayi, ko watta ko. Haala para, haala haa mi gayna, hara mi haarali portore. C'est un peu, c'est un peu, sattay, sattay. Duuɓi 20 ɓaawo ɗo ɓe yaltino premier album maɓɓe atti ɗon, kamɓe ɓe annduɗa woni les Barizettes. Album maɓɓe on no inneteno Goro Kese. Ɓe annditino musique aji fotuɗi ɗi annduɗa ɗi neeɓi dimbinde hay soran, ɗin musique aji neeɓi dimbude soran, musique aji wono mo annduɗa woni Seleli, o mo annduɗa woni Faale, Faale, Faale Yaadu, oui, Faale Yaadu. Donc ɗon anndi o mo annduɗa kadi woni o mo annduɗa woni, oy, wallela, yoy, ey. Faale Yaadu e o mo annduɗa woni mi yangantako mere yiɗugol kam mum, ɗin fof ko musique aji ɗi annduɗa. Mi annditino on ɓe artiste ɓe yimoɓe law, hakkunde ngal ko artiste ɓe yimoɓe law. Kala ko ɓe yimi ko lettre, ndeysaan, hakkille ay o mo annduɗa woni, ndeysaan, Sekou Ba Bambino, ndeysaan, ɗon anndi kanko kadi musique aji makko ɗin fop, fop ko lettre, ndeysaan. Musique makko gooto weltanmi, musique on. Kono musique on no welanmi, mais mi ronko anndugol ko ɗum ɓe haalta ko musique. Mais en tout cas, musique foti ɗo kawnata ɗon. Seri alanaya, ono fa, en tout cas, ina nanaya, ono fa, nanaya ni torola, andi fe nanaya ni torola. Ndeysaan, hakkunde Allah, merci beaucoup, so falan participe de on men kanɗa woni ka 206 209, waɗon +54, wawa men noddugol, mais ko noon tumi rewata mi yaha kanɗa woni ka ton e Guinée Conakry, min salmina wontiɓe ton e Hamdallahi, wontiɓe ton e Bambeto, wontiɓe ton e Kosa, wontiɓe ton e partout no ndaara men, ɓe hiwrama, fadona seeɗa. Ndeysaan, Conakry, he mon capital, ndeysaan, Conakry, ndeysaan, ndeysaan, Conakry, j'aime Conakry, j'aime Conakry, pays mo annduɗa. Ndeysaan, si goɗɗo iwri Conakry, ari Dakar ɗo, on woni kawtal, o luɓike ma piwum. Nde wootere, a luɓimo, o luɓitike ma piwum. A luɓimo, o luɓitike ma piwum, a luɓimo. Ta jokku yaltugol ka yaasi, ɓaawo nde luɓuɗaa mo, inna o no waawi luɓagol. Non, non, o waawaa luɓagol. C'est que Conakry, c'est comme ça. Conakry, sa woni Conakry, ko be waawaa luɓagol. Ɗum ɗon, je excuse quoi, je m'excuse, mais ko ma mi explique ɗum ɗon. Parce que Conakry, hay kuuranji ɗin, kuuranji ɗin, kuuranji ɗin. Exemple, Bambeto heɓay courant 10 heures haa e 14 heures. Hamdallahi, luɓooɓe courant on. Hamdallahi, ƴetta 14 heures haa e 17 heures. Ñaari wattiri, ñaari wattiri, ñaari wattiri ƴetta luɓooɓe courant on, Hamdallahi kuppa, kuuranji ɗi yaha ka annduɗa woni ñaari wattiri 17 heures haa e 20 heures. Ɓeyda honete Kosa luɓo ñaari wattiri courant on, courant on kuppa Kosa yaha ka annduɗa woni to honente, ham, to honente Bambeto. Si woni kadi Bambeto a neeɓi seeɗa, kuppa kadi yaara Kamsar, non, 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 non. C'est l'habitude, hakkunde Allah. C'est l'habitude. Lammari, lammari no ka, ɗuma, kawiraɓe amen yoni. Lammari garanjo an gooto mo annduɗa, ko place jo jogi. Mo jogi place Bambeto, mo jogi Hamdallahi, mo jogi Kosa, mo jogiti Kamsar. Ndeysaan, so jooɗike ka place makko mo gollude, ko courant, koye courant o gollata. Si courant kuppi, a yiyay mo soka place makko on ɗon. O ƴetta oto, o yaha ka place makko wonɗo Bambeto. O gollay ɗon 2 heures de temps, courant ji ɗin kadi kuppa. Ah oui, c'est comme ça. En tout cas, nodde men kanɗa woni ko 78 116 82 38, kono to mi yahata ha kanɗa woni to Ngetti Ngeej, mi hiwro o mo annduɗa woni Fune. Ɓen ɗiɗo, o mo annduɗa woni Husaynatou, Hasanatou, kamɓe kadi ɓe hiwrama fota wona seeɗa. Men inna o mo annduɗa woni Mounas, heure menace mo annduɗa o hari mo jombede le 24 passé, le 24 décembre wonno peera makko on, haray men toronto mo gonga porto ɓen ko ɓe innata kon heure menace. Donc haray men toronike mo heure menace, yo Allah barkin dewgal ngal, okka mo ɓiɓɓe barkuɓe, ɓiɓɓe fof faala, ɓiɓɓe barkinɓe, ɓiɓɓe wonduɓe e needi, machallah, haray min hiwrike mo fota wona seeɗa, min hiwrike wontiɓe to Ngetti Ngeej, ko noon tun mi rewata mi yaha kanduɗa woni Tonge Bargny, mi salmina wontiɓe Tonge Bargny, mi yaha kanduɗa woni Tonge Yembol, mi salmina mo annduɗa woni Prési, groupe Hawti Feere, ɓe hiwrama fota wona seeɗa. En tout cas, min anditina on kala artiste jo joueur théâtre wonɗo ɗo e Sénégal, en tout cas, so falama, meɗo, kala artiste jo joueur théâtre wonɗo ɗo e Sénégal, meɗo wawi mo invitude kanɗa woni ka émission 10 Hirande, émission ko fii émission divertissement, émission humour. Merci. Ndesan, musique mo darɗen joni on, musique Le Barisette, Miile, ndesan, Miile moƴƴa, yimɓe ɓe watta hiila e Miile, Miile moƴƴa. So yii sukaaɓe buy, sukaaɓe buy, sukaaɓe buy si baawi maɓɓe walla neene maɓɓe nuliɓe, kaari yehi sonnalan ɗo goro. Ɓe anndata, ɓe innayi ko honto goro yeeyete, ɓe annda ko goro yeeyete. Fii honɗum? Parce que nini ka fewndi ɗo, si a faalaama jombugol, kala suka mo innuɗa affaire jombugol ni ena yii, nini yii, mi paral taw fii jombugol, fii, landoɗa mo fii ono ena yii, nini affaire o no satti, jiwɓe sa mara mbuuɗi, a jombiɓe ɓe jottaako, ni ena, wa. Si affaire o satti, honno men sukaaɓe men anndata ko goro yeeyete? Men anndata ko goro yeeyete, ndesan. Ko ɗum no waɗi, attention. Worɓe ɓen kadi jooni, ɓe nayi rewɓe no e Miile, kono worɓe ɓen kadi, woɓɓe ɓen ɓurɓe ɓen, ko sabu ɗum watta ɓe haalta goonga. Worɓe buy, mila mari mbarinjo, ndesan. Mbarinjo on ko ɓe inta kon l'homme 12 métiers. Mbarinjo on, o dragoneji o, o wondeji o, o wondeji o, kono no yiiri jiwo, iɗa anndi woɓɓe goo a yiyay ɓe, yiigo, a yiyay ɓe tun annda ɓee ɗo, si tawi a mara, walla si ɓe anndi a mara, on faamondirta. Garanjo on ɓa yehi jiwo on, daragol jiwo on, o inni jiwo on kanko, ko e ministère o gollata, ko e ɗumani o gollata, kanko ministre jo on woni e gollude, donc ni ena mo mari oto, kono o daragi jiwo on, dala jiwo on jaɓi. On tuma ɓay o daragi mo, ɓe jondiri rendez-vous, ɓe yaada e resto. Ɓay ɓe yahdude resto, mbarenga mi anditina on, o daragi jiwo on, kono o inni jiwo on ko ministre, ko ministère o gollata, kanko e ministre jo on woni e gollude, kono mbarenjo on, na goonga ko woni haalde ko. Ko anditta mbarenjo on ko e fenaande woni. Rendez-vous on, ko min on luɓi, silet ɗuma, hono ente doleke, tawi lan soodi doleke keso, mo annduɗa woni dolekaaji goo, juɗɗen hara no raɓɓiɗi, juɗɗen hara ko ɗo hawti, courtomas, doleke labaɗo, lam programme no mo yaltirgol ne ñande, o ari o luɓi lam, mo mi ƴetti ɗon doleke, mi jonni mo mbarenga. Kono mi anditina on min, mi janɗa lan hawri, kono mbarenjo on ko marɗo forme. Ɓay wattike ɗum, o yalti, o yehi fotteji on ka resto, ɓe jooɗike. Ndesan, fenaande moƴƴa. Kanko e niiji on kam ministre o woni e gollude. Jooni ɓe jooɗike, o landike jiwo on ko no jiwo on faala ñaamo, jiwo on inni mo poulet, pala poulet, gerto. Ɓe jooɗike, ko 5000 francs bajjo o mari. Kono jiwo on no sikka kanko, ko suka on ko marɗo mbuuɗi. Kono suka on no anndi ko 5000 francs bajjo mari. On tuma ɓay jiwo on inni ko poulet faala, gerto faala, suka on inni ala problème, min kala ko wiɗa o, mi waɗay, ɗa anndi ko a woni lampu jemma, ko a woni sifa ko min haalta kon si min daragude juɓɓe. O noddi serveur jon, serveur jon ari o landi mo poulet, gerto, pala gerto ko jelu. Serveur jon inni mo pala poulet ko 10 000 francs. Kono, hono ente pala poulet entier ko 10 000 francs, kono feccere nden, hara ko busal gotal, ɗuma gerto, ɗum noon ko 5000. Hawri mbari on ko 5000 goto jogiti. Kanko tigi mo andi, o wata sodde feccere gertogal, kanko e jiwon ɓe jooɗo ɓe ñaamida ɗum haray no hesini. Kanko, o waɗi stratégie. Ɓay landike mo ɓe inni, ɗum gerto ko, gertogal ngal ko 10 000, gertogal ngal fow, feccere nden, so tawi ko feccere gertogal ko 5000. On tuma o fuɗɗi jalde. Non, min mi welaka, min mi welaka, waɗu feccere tun, waɗu feccere. Kanko o ñaama. Ndeysaan. Ko ɗon kuddi fuɗɗi. O ƴetti 5000 makko bajjo on, o jonni jiwo on. O jonni serveur jon, serveur jon addani ɓe feccere gertogal, jiwon no ñaamude, kanko o ñaamaali. Jiwon no ñaamude, mo ndaarde jiwon. Jiwon no ñaamude, mo ndaarde jiwon. Jiwon no ñaamude, mo fewti jiwon, mo ndaarde, harani. Mo wullorde ka ɓernde. Jooni no ñaamude gerton. Nan to jiwɓen. Kono kanko mo jotti mo fendire jiwo mo ñaamde. Jiwo no ñaamude mo ndaarde jiwo, jiwo no ñaamude mo ndaarde jiwo. O saa'i jiwo on tigiti ndaaro in mo bébé. Wa, an, kono wonɗa ala e ndaarde ni? O inni, "Non." Jiwo on inni, "An, arayno tun hawten ɗo ñaame ɗo." Inni, "Non, min mi weelaaka." Mi annitino on mbari an ko 12 métier mari. O inni no ko ministère woni gollude. Kono ɗon ɓay situation yaari noon, jiwo landike mo fiyondu nga ñaamaade. O inni, "Non, min ado min yaade kam gollugol kam ministère, ko armée mi wonno. Afghanistan, ko min yahayno toon guerre. Ka guerre on ɓurno wulde to, min jotto balɗe 35, min ñaamata." Min, ñaamugol. "Non, mi ala problème, ñaamu." He. Jiwo on inni mo, "Ah, bébé. Non, bébé, ko ɗum weli dala, jaka woni militaire." Yee. La ilaha. Menen to hono inte guerre on, hono inte guerre on Rwanda. Ko menen yawno wallitagol ɓe. Ko menen waɗi haa guerre on rocci. Guerre on Rwanda, ko menen rocci guerre on. Guerre on Sierra Leone ko waɗno. Ko menen yawno roccingol guerre on. Ko on tuma ko mi gayni, mi heɓi ɗuma on ɗo garaatiji buy. On tuma ministre o noddi lam, mi fuɗɗi gollidude. Jiwo on inni mo, "Ah, bébé. Hii, bébé, non ɗa welammi hakkunde Allah. Lan anndi an mo yaadi e ma hula, ka bandi woni." Mo, honɗum hulata? Hee. On tuma jiwo on ñaami ha paari. O ƴetti 5000 makko bajjo on, o yoɓani jiwo on. Gonɗi makko ɗi fuɗɗi yaltugol. Mo anndi on 5000 ɗon, ko ɗon hiraande woni, hitiri kooƴe woni. Hee, sukaaɓe. He jiwɓe wara en. O fuɗɗi wullugol. Jiwo on inni mo, "Bébé, qu'est-ce qui se passe? Ko ɗum wonɗa e wullude?" Wonno. Mbari njo an goo. Ka guerre Afghanistan, ko bombe ɓe weddi mo, koyngal makko ngal taƴi. Ko ɗum woni wullugol. No on guerre muusuno. Kanko na ɗum o woni wullude, ko sabu 5000 francs makko o woni wullude. Kono yiɗa jiwo on annda. O inni mo, "Non, bébé. Guerre on Afghanistan ko min yawno guerre. Mbari njo an o weddano bombe, koyngal makko ngal taƴi. Ko ɗum woni wullude." Jiwo on ƴetti mouchoir, fompani mo gonɗi makko ɗin, inni mo, "Non, bébé, ta wullu ɗum, no feƴƴi, ko affaire militaire non." On tuma ɓe yalti ka restaurant, ɓe yaltude, jooni, ko honno innete, ɓe yalti, jooni no heddi ƴettugol taxi, ƴettangol jiwo on taxi, ɓe yaha ɓe hoota. 5000 francs o joginoo, ɗin ɗon ɓe ñaami ɗi, o yoɓi ɗi ka restaurant, ko jiwo on tun ñaami, kanko o ñaamaali taw. On tuma ɓe dari ka ko ɓe yalti, jiwo on inni jooni ɓe ƴettu taxi. Jiwo on wawi inni yo ɓe ƴettu taxi, suka on inni mo, suka on jali. Kanko ɓay o jali, jiwo on inni mo, "Ha, kono jalta bébé, nde jala tun ndeysaan." Nde, o inni mo, "Non, yani kono moni miijaade." Jiwo on inni mo, "Ko ɗum wo marathon, marathon." Jiwo on inni mo, "Ah, ko ɗum woni marathon?" Wo ngol seppugol, concours seppugol. A yi'ay ɓe organise ni concours seppugol, hara kala atti ɗo ɓe jonna mo cadeau. Concours hara ɓurɗo waawde seppugol. Bébé, ɗum neeɓaali ko mi iwri e mum. Jiwo on inni mo, "Ah," o inni, "Si ɗa faala sa mi hollete ko honno min seppirayno ɗum." Jiwo on inni mo, "Ah bon?" O inni, "Awa, ittu koketiije ma." Tawi jiwo on wattino paɗe towuɗe, o inni jiwo on yo ɓorto ɗen paɗe. Jiwo on ɓorti paɗe ɗen, o fiili jiwo on, o inni mo, "Ari e mi holle ko honno min seppirayno." Ɗon ko fii yo ɓe seppu, woto o ƴettu taxi. Kanko e jiwo on ɓe fokkiti seppugol. Ɓe seppa yaa seeɗa. Jiwo on inna, "Bébé, min non mi ronki ƴettani taxi." O inni, "Bébé, ayi on concours ɗon, hari si min seppi haa mi ronki, koye min bammindir." Jiwo on inni mo, "Ah bon?" O inni, "Ƴeew mi holle ko no min bammindirayno." O bamba jiwo on. Ɗon kadi ɓe yaha ɓe ronka. Jiwo on jippo. Ndeysaan, jiwo on inni, "Mi ronki jooni, ƴettanan taxi, parce que wonde yaade ɗo honno niɓɓitite, et puis bandi no heewi." Ɓay jiwo on inni mo bandi no heewi, jooni ƴettanan taxi. O moosi ɗon kadi. Jiwo on inni mo, "An bébé, an ko mi haalan ma, awa moosay." O inni, "Non! An a anndaa ko Van Damme, Van Damme, Rambo, Ong Bak, Jackie Chan, Bruce Lee, Shaolin woni ko hawtindiri e am min. Mi wo mo yiyata. Ko mi ceinture noire, taekwondo, kung fu, fof mi waɗi. Ta hulu, ɗo kala ko waɗi dangereux, kala ko ɗo waɗi dangereux, min ɗo ta hulu si tawi ko min wonduɗa. Bandi si timmi, 50 personnes, he, sina 50 personnes, si mi piyaali 50 personnes, mi piiridaali 50 personnes, hara mi piirudu e 20 personnes, maa ɗum 30 personnes, ko mi porteteeɗo plainte, ɓe sokan mi, parce que mi mara droit hay piiridugol 30 personnes. Hakke ma ko mi waawi gere, lay yawiti hay 30 personnes, sina 50 personnes, hara loi on autorise alan yo mi piirude e mum, hakke ma ko mi waawi gere. Min, o mo yiyata ko Van Damme, Rambo, Ong Bak, Jacqueline, Bruce Lee, hawtindiri yam min. Jogini ma, he bébé. Ye, jaka noon bébé, an noon hakkunde Allah bébé. No hari mi heɓaali o ma. He. O inni, he, tawlay fus ar seppen. On tuma ɓe fuɗɗi seppude. E nder ko ɓe yahata kon, ɓe fotti e bandiiji. Bandiiji tati, bandiiji ɗin no jogiti kaafa, agresseur ɓe fokkiti argol agressugol ɓe. Suka on no wonde e jiwo on. Ɓay ɓe ari ɗo, gande agresseur ɓe ɓen tun, ko jiwo on ɓe artoto attaquude tawo. Fii provokugol suka on. Agresseur ɓen ɓe jogiti kaafa bandiiji ɗin, ɓe ari jattugol, agressugol ɓe, ɓe ari ɓe nangi, tun ɓe nangi jiwo on. Ɓay ɓe nangi jiwo on, ɓe nangu jiwo on tun suka on dari. Jiwo ɗa andi tun jiwo ɓen, "He bébé, bébé, esi bébé, eh." Suka on inni mo, "He, calme-toi, waddoy. He, waddoy, mi gère situation." He, on tuma mbari ngan ñori. Mbari ngan ñori. Juuɗe dolokke on. Ñori juuɗe dolokke on ɗiɗi. Ñori pantalon on. Ñori pantalon on, ñori haa moƴƴi, haa nde ɗa ɗo mbari ngan ñorike. Haa nde ta mbari ngan ñorike. Jooni, agresseur ɓen acciti jiwo on, jooni ɓe habbi mbari ngan, ɓay mbari ngan gayni ñoragol, ɓe ndaarde ko honɗum mbari ngan watta. On tuma mbari ngan waɗi miw! Mbari ngan dogi. On tuma waɗi mbari ngan waɗi miw! Mbari ngan dogi. Mbari ngan waɗi fiw, gooto anndaa mbari ngan ko nano ñaari, mbari ngan ko gaɗa yaari, mbari ngan ko gaani yaari. Agresseur ɓe ɓe yiitaaki mbari ngan, mbari ngan dogiino. Fiw! Kono mi annditino ɓay mbari ngan dogi, agresseur ɓen tawi no kamɓe ɗum ɗo ŋalɗini ɓe. En tant que gorko, yaada e jiwo, ɓe agressa jiwo on, suka on doga, kamɓe ɗum ɗo ŋalɗini ɓe. Hari wowi si ɓe agressi jiwo, suka on ara e piirde e maɓɓe. Kono oɗo ɓe agressi jiwo on, suka on ñori haa moƴƴi, dogi, kamɓe ɗum ɗo ŋalɗini ɓe. Ɓe sakkiti accutugol jiwo on, ɓe inni jiwo yo yaw. Parce que kamɓe, iɗa anndi wonde ɗa agressa, ɗa yiya, ɗa ŋalɗina yimɓe, agressa, ŋalɗina yimɓe, haa ñande goo heɓa ko ŋalɗinma. Agresseur ɓe inni no hannde, hannde on ɓe accani o jiwo ɗo, ɓe accu mo ya. On tuma ɓe acciti jiwo on yehi. Ndeysaan, bimbi mum. Mbari ngan noddi jiwo on, ɓe fotti. Ɓay ɓe fotti, jiwo on no monani mbari ngan. Ndeysaan, ɗum kala waɗɗo ma ɗum a monanto mo. Kala waɗɗo ma ɗum a monanto mo. Mbari ngan ɓay fotti e jiwo on, jiwo on ko banto atti mo lappugol taw. Tir! Mbari ngan inni, "Non, bébé, ko ɗum wonɗa waɗde?" O inni, "Selan, an ka dugula, an ko wonno yaadirten resto, yaaden, bandiiji ara attaque lan, min lan sikka aray walla lan, an doga yaha laawol ma." On tuma mbari ngan inni mo jiwo waddoy, ndeysaan. Mbari ngan inni, "Mi innuno ma ka ministère mum e gollude ka." Jiwo inni, "A aynuno lan ɗum, a aynuno lan ɗum. Mi innima kadi. Min, mi woni militaire, mi yehi guerre Sierra Leone, mi yehi guerre nokkel ɗin buy." Jiwo inni, "Ihi, a haali lan ɗum noon. Jooni noon an a yehi guerre, a yehi ɗuma, agresseur ɓen ara doga." O inni, "O, e bébé habbo taw. Mi innima kadi. Mi waɗi armation, mi waɗi kung fu ka." Jiwo inni mo, "Oho, a waɗi noon kung fu. Jooni noon a waɗi kung fu. Agresseur ɓen ari, bandiiji ɗin attaque en. Ko ɗon noon duwanoɗa hollirde kung fu ma on." Suka on inni mo, "He, waddoy. No woodi ko mi yejjituma haalangol. Ko mi haalanuma ɗon ko fof, no woodi ko mi yejjituma haalangol." Jiwo on inni mo, "Ko ɗum?" O inni, "Sa yii bandiiji ɗin ari agressima, ɓe attaquima, mi ñori dolokke an on, mi ñori ma tuba, pantalon tuba am mban, ha, mi ñorike haa moƴƴi. Hari ko gere mon no yaade. Kono e nder ko mi yaata gere, o woodi ko mi annditi, ko annduɗaa mi yejjitiima haalangol." Jiwo inni mo, "Ko honɗum?" "Wo mi yejjite haalangol, mi waɗi course. Mi yejjite haalangol, mi waɗi course. Sa yii mi dogi, mi falno mo hollugol ko honno mi waɗirayno course on." He, on tuma jiwo yejjiti problème o fof. Jiwo inni, "Ah, bébé, ko anndita jiɓɓe." He, fenaande no wela woɓɓe goo. Wo, "Ah, bébé, a waɗi course. Wo, a yiyaali no mi dogiri non? Ɗen bandiji ɗon, ɓe woni ɓen sa, ɓen après, o inni, ay, ɗin bandiji ɗon. Hanki ɓe arno kan, ɓe inni yo mi signan ɓe orthographe, ɓe inni kamɓe fiyum an weliɓe. Ko ɗum waɗi ɓe accituma de, ta sikko ko goɗɗum. Merci beaucoup. En tout cas, nodde men kan ɗa woni ka, sam fana pasibude nodde men kan ɗa woni ka 206 209 plus 54. Ko ɗon to reweten, min anditina on nane, yahono ndaren, ndarɗen artiste ɓe ɓe ɗa, les Barisette woni ɓe Bantingel. En iwi ɗon, ley ha joni e wonay kano ɗa woni Bantingel. E yahay ndaren artiste jo mo annduɗa, ko artiste jo molanaɗo, artiste jo mo annduɗa, ndessan, musique makko, waɗɗo la remarque, ko enta ɗon, Petit Yero, l'enfant de la Guinée. Tererere, Petit Yero, l'enfant de Bantingel. Eh ouais, tererere. Je fais la musique pour les parasés, les amoureux, les connaisseurs et les mélomanes. Ndeysaan, prier mon Dieu, c'est ma religion, faire la musique, c'est un travail, la fidélité, c'est un caractère, aimer les femmes, c'est un caractère. Comment passer? Jagaran, jagaran, ndeysaan, o musique makko manuɗa, ndeysaan, o neeɓi weltinde public Guinée on, e ha dow ɗum, ndeysaan, on sayi, mi anda sina, on sayi haray lam muyna, ma ɗum, haray komi pay kum, ndeysaan, ko yimi ɗon, Maulana, ye, Maulana, hoore ande, Maulana, ye, Maulana, hoore ande, Maulana, ye, Maulana, hoore ande, Maulana, aduna ga ta fijaka, Maulana, ye, Maulana, hoore ande, Maulana, ye, Maulana, ye, kiɗo, Maulana, ye. Woni si pari ton e yaha ndare ngo manda woni Petit Yero, woko leder giɗo, joni joni arten ka plateau men, sabbo hiran, so falan pasipude, nodde men, kanuɗa woni ka 209, 200, 206, 209, plus 54. Wuri yehen ndaren vidéo, joni joni arten ka plateau men, sabbo hirande. Maulana, ning, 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 ning. Merci beaucoup. En tout cas, nodde men ka, annduɗa woni son fana participe nodde men ka 209 209 206 209 à plus 54. Wawa on participe gol, ndesan, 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 surtout gol, surtout gol moƴƴa, wuuri, ayi, nde mi faala anintingol jama on numéro on be, mi falte inude 77, ndesan, mi sutti, mi anditina on numéro on koko sansa, joni, so faala participe de waɗay tun ka annduɗa woni 206, waɗon kadi 209, ɓawo nde waɗɗon 206 e 209 on, so on ɗibbi okke on ha paari, ñoƴƴon ko annduɗa woni 54, fi wawon natugol ko annduɗa woni ɗo e Jama TV, mi anditina on, Jama TV no mari application, ɗo wawi yaade kadi ka annduɗa woni ka Play Store, so yeehi ka Play Store waway télécharge gol ko annduɗa woni Jama TV. Donc mi weltanike kala wono men darde. Merci beaucoup. Min anditina on, ko ɗon tun mi salminta o mo annduɗa waɗɗo émission, mi sikki tun wuuri nane, Mayna Sow, Mayna Sow, mo annduɗa kanko watta tous les wuuri, wuuri, wallan ɗon tous les jours, tous les jours, mo annduɗa kanko watta ɗo Mayna Sow, ndesan, mo annduɗa kanko watta ɗo émission mbalax sénégalais, ndesan, Mayna Sow, maa ngi nuyu mbokk sénégalais yi, maa ngi leen di nuyu, képp nga xam ne yaa ngi toog di seetaan Jama TV, maa ngi leen nuyu. Mayna Sow, li ngay def rafet na, liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy def, yaa ngi divertir gars yi. Xam nga ni dëkk bi dafa bëri stress, war nga, da ngay def ni dafa am solo, surtout parfois del teg Bagada Bagada Bara Mbay ak kii, nu mu tuddati, fecc boobu raatale, ndeysaan. Maa ngi nuyu mbokku sénégalais ñëpp nga xam ne yaa ngi toog di ñu seetaan, instant bi ñu ngi leen di nuyu. Waaw, di leen souhaiter bonne heureuse année 2023. Xam nga ni 2022 bi amoon na ay difficultés, mais teewul amoon na tamit ay bànneex yoo xam ni jot na am ci réew mi. Léegi ñu ngi leen di nuyu, di leen wax 2023 yàlla na dàq. Merci beaucoup. Men hiwrike ɓe annduɗa, woosi, kaari innama no moƴƴi yo taw ko kawtal ngal woni ko haali ɗum. Mais sa hiwrike ɓe annduɗa wontiɓe ɗo e Wakam, ɓe hiwrama fota wona seeɗa. Musidɓe, suñu mbokk sénégalais, ñu ngi leen di bëgge baax, ɓe annduɗa kamɓe, so yii e wawi wonde ɗo ha wawen udditugol télévision mo annduɗa, min naali ko télévision guinéen, ko télévision africain, mais ɗengal amen no haalede mum ko jang woni ko waɗi ɗum. Ɓawo nde annduɗa ko kala ko wonɗa sa heeɓi jang, si wawa waɗugol toon investissement walla wawa ɗon waɗugol ko annduɗa ko avancement. Merci beaucoup, Petit Yero, lettre guiɗo, lettre guiɗo, lettre on, si min ni lettre hakkilla yaha e ɓe annduɗa wontirɓe yawɓe leyɗe Porto, yawɓe kanduɗa woni toon e France, wontirɓe toon e Italie, wontirɓe toon e Belgique, wontirɓe toon e Australie, wontirɓe toon e Italie, wontirɓe toon kanduɗa woni toon e leyɗe Porto, ɓe annduɗa woɓɓe ɓe maɓɓe accay ɗo ɓeyngureji mum yaha toon fii ɗaɓɓere, woɓɓe ɓen hara nene ɓattaki, ɓiɓɓe ɓattaki, ɓeynguure ɓattaki, kamɓe tun ndesan kala kadi, surtout ni ɗon andi koye fewndo jangol wonɗen, bimbi law wo pays ji goo, nees jippoto toon, ɓuuɓay jippu, kono hatta yiyata ha hande ɓe wettora kamɓe ɓe annduɗa woni les émigrés, ɓe fina e bimbi law, ɓe attodira ka métro ji fii yoɓe hewtu law ka ɓe gollata ɗon fii wata Porto yahoɓe, donc ɓe heɓa ko ɓe surrora, ara yo Allah ko ɓe surrora, ɓe wawa surrude ɓeyngureji maɓɓe, ɓe arta ka maɓɓe, ɓe investira ka maɓɓe, ɓe investira ka maɓɓe, surtout les Guinéens wonɓe ka diaspora, ɓe arta ka men, ɓe investira ka men fii la Guinée yaare yeeso. Men totta Allah kadi yo Allah ɓurtu wadde toon ɓurtu ɓawo nde annduɗon Guinée nini, e yo Allah ɓurtu ɓeydude jam on ɓawo nde annduɗa nini no heewi problème mbi ɗen andi ko woni feƴƴude ndesan la Guinée toon kon, wano ɗe ñawoje wonɗe wadde toon ɗen andi, ndesan. Ko ɗum waɗi gouvernement no duwa wattande ila gouvernement, ma ɗum gouvernement leydi no duwa jonnude exemplaire, exemple moƴƴo. Gouvernement o si woni e exemple moƴƴo, laawol moƴƴungol, population o kadi koye laawol moƴƴungol wonta. C'est comme ça, c'est comme ça, c'est comme ça. Onon joni so wattani ila, on yiyay paykoy koy. Onon neniraɓe men jooɗiɓe no ndaara men, o wattani ila fayɓe men ɓen no yaawa ko yejjitata. Halfine ɗo paykum ma goɗɗum, walla haalnama ɗo goɗɗum, neɓa seeɗa landitoɗamo so waɗi, o inna o yejjiti. Ɗum ko exemple on min ƴetti ɗum ka gouvernement. Imagine Tumba Diakité. Jugement Tumba Diakité. Imagine Marcel. Marcel, ko waɗno 2009, ko annduɗa yimɓe buy feƴƴini e mum, yo Allah hinno ɓe yaafo, yo Allah kadi ñaaw gonga, gonga yimo on, Allah e gonga wawa fenade. Donc, yo Allah laɓɓin ɗum ɗon. Ndesan, en tant que homme wonnoɗo e gouvernement, en tant que jogi halfinanoɗo leydi, fetonira e koko annduɗa woni monsieur le juge. Hey, gonga yimo on, mon pays va mal, ndesan. En tant que homme wonnoɗo e gouvernement, joginoɗo leydi, question mo pose ma o, Marcel, tu étais où le 28 septembre? Oh non, non, je me souviens pas. Marcel, tu as mangé, le jour de 29 septembre, le 28 septembre, tu as mangé. Non, je me souviens pas. Marcel, ce jour-là, tu t'es brossé des dents. Woso gosike. Marcel inni mo, non, je me souviens pas. Marcel, nden ñande, ce jour-là, tu as marché. A seppuno quoi, so tawi o yaltuno seppi seeɗa, hay so ka nder tande makko. Non, je me souviens pas. Hee. Hakkunde Allah. Merci beaucoup. Nodde men kanɗa woni ka 206 209 plus 54. Ko noon tumi rewata mi salmina on ɓe annduɗa woni ɓe mokoba ɓe annduɗa woni o association mo annduɗa ma ɗum la wawi noddirde structure mo annduɗa woni Alliance sous région ɓe annduɗa ka mois de décembre, mi anndi noon ko 31 décembre wonno ko ɓe nodditi ton ko annduɗa woni anne goɗɗo ka ligne. Allo, assalamu aleykum. Allo, assalamu aleykum. Ay, way, ɗuyti télévision ma on. Ɗuyti télévision ma on. Oh, il est parti. Ɗuyti télévision ma on so noddi. Oh, merci beaucoup. En tout cas, aɗa wawi nodditirde men kanduɗa woni ka 206. Allo, salamu aleykum. Allo, salamu aleykum. Oh, il est parti. He, o yejjitu. O yejjitu. Joni jeunesse on fof yejjitay. Fof. Fof ɓe yejjita. He, composé no. O composé no ari, o waɗi 206 209 plus 54. Ka o ñoƴƴi ɗon haa o naati Jama TV, min ni mo allo, o yejjiti. Merci beaucoup, mi salmina o structure ɓe annduɗa woni Alliance sous région, ɓe annduɗa kamɓe wonno ko addanno en ka 31 décembre, ton ka annduɗa woni ton e Grand Théâtre, ɓen addanno en ɓe annduɗa woni Bagada Wonson e groupe makko on, Aribo, e o mo annduɗa woni groupe makko on, ɓe wondata ɓen fii fof, ɓe événement mo annduɗa no ineteno événement fii fof ko 31 décembre wonno ko wanno, men ha annitino ɓe haadal ɗon, ɓe addorno mo annduɗa woni Binet, kamɓe wonno ko wonduno ton, ka annduɗa woni ton e Grand Théâtre fii concert molanaɗo ton, mi sikki tun 31 décembre oɗo, Guinéɓe ɓen woni ko welti, woni ko welti, parce que ɗum ɗo c'est ko annduɗa ko innovation, gonga anglais ɓen ko innovation, gonga français ɓen c'est un innovation, ko annduɗa woni iwgol stadium Iba Mar Diop, ƴetta programme on, watta mo ko annduɗa woni ton e Grand Théâtre, jama on kadi ara noti to, donc mi weltanike arnoɓe ɓen notiti fof, ko ɗum tun mi salminta o mo annduɗa woni garam, maɗum bappa, maɗum baabe men, baabe men mawɗo, o mo annduɗa woni Jam Malal Bari, ɓe hiwrama fota wona seeɗa, mi salmini structure maɓɓe fof, ɓe hiwrama fota wona seeɗa. Jama TV kamɓe kadi o yi golle ko ɓe wonno ko ɓe waɗi kon ne ñande, woday, peut-être so tawi o yiyali taw, woday image ɗi annduɗa, o yiyay ɗi ko e nder ko feƴƴi ton, ko annduɗa woni ton e Grand Théâtre, artiste ɓe buyi invitano ton. Merci beaucoup, wona o mo annduɗa woni ndesan jajirawo an, wey, Mali, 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 e mere Mali, ndesan Ze Mali, mi hiwrike mo fota wona seeɗa ne ñande o wonno ko invitano ton, ton ko annduɗa woni le 31 décembre, nodde men. Hari koye fuɗɗike welde, ndesan. Hari fuɗɗike welde. Hari goɗɗo waɗi ɗon 60, astafurlahi, 209, 206 209 plus 54, so waɗi ɗum wawa natugol, yewten, ndesan. Wontiɓe ke diaspora ɓen, ɓe hiwrama fota wona seeɗa, ndesan. On musique ɗo, lettre gui ɗo, ko winata, sa mi jeeñoma yandi tan e ɓuton. Si andi a neɓoyay, mi jeejima yandi tan e ɓuton. Si andi a niɓɓoyay, mi jeejima yandi ta waalu toon. Ndesan, kala mo annduɗa yalti, taw yejjutu ka iwri toon. Kala yaltuɗo taw yejjitu iwdi ma ndin. Kala yaltuɗo yo anditu ɓe acci ɓaawo ɓen. Kala yaltuɗo kadi yo andu ko honno yaltini ɗum, waɗa ko sabu ko yaltinma kon. Par exemple, enen Guinéɓe wonɓe ɗo e Sénégal, ɓe annduɗa ko iwɓe Guinée. Ari ga, mi toroto en kala arɗo ga ɗaɓɓere, yo andu ko ɗaɓɓere addu ɗum. Hara natali e ko annduɗa no seedi e ko addi on tigi ga kon. Donc haray min salmini kala mo annduɗa woni men darde. Min salmini mokobaɓe molanaɓe ɓe annduɗa woni mokobaɓe baaben men mawɗo ma ɗum soriyaɓe men ɓe annduɗa woni noddirteɓe Ceerno Boubacar Matakaw, kamɓe kadi ɓe hiwrama fota wona seeɗa. Min salmini famille maɓɓe on depuis ɗo e Sipsi, ye famille maɓɓe on, ɓe wonɓe ɗo e Sipsi ɓen, ɓe salminama fota wona seeɗa. Min salmini ɓe annduɗa woni ndesan ɓe telimine mokobaɓe molanaɓe ɓe annduɗa woni Garan Karamoko Mamadou Winda Diabo, ɓe hiwrama fota wona seeɗa. Min salminiɓe ko sifoɓe Jama TV, ko sifoɓe programme ji Jama TV. Min salmina Garan Dia mo annduɗa hande si min hewti ɗo ko barke Allah e makko, o mo annduɗa woni Grand Ibrahima Kindia, Grand Ibrahima Kindia Ba, Grand Ibrahima Ba depuis toon e Grand Yoff, le PDG Foli, min hiwrike mo kankadi foto wona seeɗa, min salmini kala wonɗo men daade. En tout cas, nodde men kanuɗa woni ka 77 on mi woti ɗum, 78 on mi woti ɗum, numéro on sanzama, numéro on ko joni ko 206 209 plus 54. Merci beaucoup, ndesan kala yewɗo, tawi yejjutu ka iwɗa ɗum. C'est très important. Ma ɗum goɗɗo walle ha yaha leyɗe Porto. Goɗɗo walla ma ha yaha leyɗe Porto. Haldon, so yehi leyɗe Porto, a heɓi toon golle, a yoɓitay mo mbuuɗi ko ñawlu ma kon, ma ɗum ko wallirma kon. Yaha ha leyɗe Porto, holla dugula yagal. No, jama o no waɗa ɗum, ko ɗum waɗi ndesan joni goto holaki goto. Pourtant, e nder bomɓe ɓen no woodi moƴƴuɓe e nder maɓɓe. E nder bomɓe ɓen no woodi moƴƴuɓe. Souvent mi nanay ɓe inna, ndesan ɓe inna, joni goto moƴƴa, jama moƴƴa. Non, no woodi moƴƴuɓe, no woodi yimɓe moƴƴuɓe. Merci beaucoup. Wona o mo annduɗa woni Amadou Julde, Amadou Julde Kebu, mi hiwrike mo, mo darde mo ka page Facebook, kanko kadi mo suivre den. Donc, so windi commentaire ji mo ka page Facebook, ɗo wawi windude ko honto, woni ɗon. Si tawi woni ko wontiri ɓe, Liberia, min hiwro wontiri ɓe, Liberia. So tawi woni ko Gabon wonɗa, windanalan, ko Gabon wonɗa, min hiwro wontiri ɓe, ton ko annduɗa woni ton e Libreville. Si tawi woni ko Benin wonɗa, windanalan ko Benin wonɗa, min hiwro wontiri ɓe ton e Cotonou. Si tawi woni, ko Nigeria wonɗa, min hiwro, wontiri ɓe ton ko annduɗa woni ka capital, Nigeria. Si tawi woni ko Algérie wonɗa, windanalan ko Algérie wonɗa, min hiwro wontiri ɓe ton e capital Algérie woni Alger. Si tawi woni ko Mauritanie wonɗa, windanalan ko Mauritanie, wonɗa, min hiwro wontiri ɓe ton e Mauritanie, wontiri ɓe ton ko annduɗa woni, Nouakchott. Ya hayla, ya hazal ba hal kalama hal fala. Haza ma kala halla. Inda haali mal hal fala. Ndesan, haala arabu no weli, si tawi ɗa nani. Hal kaza ma hala fa hal ma hasala ma sa. Illa hal kabari ya hal. Ndesan, Qatar. Deux, astafurlah, Qatar on ngal ɗo mi yahano. Kono imagine mawɗo futti, deux mondial 2000 o feƴƴuɗo ɗo hara mi yawno Qatar. Mi jippo ka aéroport. Naare jon landolan ko hombo hotel mi faala, mi faala ɓe prépare nan mi quoi, ndesan. Hara Guinée yawno, ndesan. No si Guinée yawno mom, mi taweteno yahoɓe, inchallah, Qatar on. Si tawno Guinée qualifié no 2022. Ndesan, mi jippo tun naare o kayna, mawɗo futti. Hal ka ja, ha ka baala, hal ka ba, ha ko pute, hal ka baari, hal futti, hal ka baari. Wo ko honɗum mi ñamate mum? Ko futti on, wala ko ɓawa fettiga? Mi jaaboɓe. Hal ka kere anda, haza min ko futti, mi ñamata, hal kala min, ha, fo nandi ko mawɗo futti, hal kaza maranan futti. Ndesan, c'est très important, ndesan, 2026 mondial, mondial 2026, inchallah, aux États-Unis. Mondial 2026 aux États-Unis, si tawi woni la, Sili, heɗo ɗo moƴƴe de. Mondial 2026, les États-Unis, Sili, qualifié, mi mawɗo futti, je vais partir. Mondial 2026, à les États-Unis, si, Sili, qualifié, mi mawɗo futti, inchallah, je serai là-bas, je vais partir. Imagine mi mawɗo futti, oh, les États-Unis. He, Allahumma amin. Goɗɗo ta yawdu waw. Billahi ta goɗɗo yawdu waw. Hi, 2026, Sili national, qualifié mondial à les États-Unis. Mawɗo futti yaha États-Unis. Ɓe innama son ko Boston wona e joué de Boston. E, wuuri yahoray, wuuri a yahoray, jaraɗa ɗe yaha, a yahoray, mi naɓorte. Ndesan. He, mi hewtoya noon ka stade. Mi cippo taw ka aéroport. Min e anglais woy koy taw min fuɗɗoto. Ɓe inna mi, "How are you?" Mi na, "Fine. Where are you? Where are you?" Honto iwruɗa quoi. Min na ɓe, "I am iwrugol Sénégal, mais ko Guinée Conakry, baabe ngan e famille an on, ko ɗon ɓe iwri. Min ko ga mi jibina Sénégal ɗo, kono ko is my pays d'origine, ko ɗum mi ara supportugol." Ndesan, premier match Guinée. Guinée gagno. O tuma jama o fuɗɗo landagol, ɗa andi africain ɗe mari hakkille woote. Ko o wasi waɗi, ɓe innay ko koɗo on. Ɓe inna Guinée meeɗa yaade mondial, Guinée yehi mondial, premier match maɓɓe ɓe gagnike. Ko hombo woni yehi ton? Hombo yehi ton? Ɗon andi Coupe d'Afrique feƴƴuno ɗo, Grand Pays yahuno e woɗɗo yaaki. Mondial 2026, mawɗo futti yaha. Premier match mondial. Premier match mondial Guinée, Guinée Pia 2026. Ɓeyna ko koɗon, ɓeyna ko mawɗo futti yeyi, o addori arsike. Merci beaucoup. En tout cas, nodde men kanɗa woni ka 206 209 plus 54. Mais annditi noon e yahay tun seeɗa, waɗen soufflé, yehen ndaaren. Artiste jo mo annduɗa, c'est l'initiateur. On musique mo annduɗa woni pooɗa. Kala yawɗo e soirée, ma ɗum yawɗo e dennabo, ma ɗum yawɗo e mariage, ami toon pooɗi, pooɗa, pooɗa, pooɗi haa ronki, yo yettir pooɗa on, o mo annduɗa woni toon to Mik Paraya. Kala mo annduɗa ko artiste, kala mo annduɗa musique, sa yahata yeeto, meeɗima weltinde, yo yettir ɗum, o mo annduɗa woni Allah hinno yaafo, o mo annduɗa woni Baben, e o mo annduɗa woni Habib Fatako Baben, o mo annduɗa woni Mohamed Fatako Baben, e o mo annduɗa woni toute la famille Fatako, o mo annduɗa woni Sekou Ba Fatako, ɓiɗɗo makko woni Habib Fatako, e o mo annduɗa woni toon to Mik Paraya. Kamɓe wadduno o featuring, neeɓi ko yalti, mi sikki tun ko en 2020 woni ko ɓe waddi featuring o, wo naafigi waddindira. Yehen ndaaren vidéo on joni joni arten ka plateau men, sabbo hirande. Uri ñoƴƴu bouton hakkunde Allah. Mondial 2026. Mawɗo futti, ce serait là-bas, hakkunde Allah. Habibu. Tantamik, mi andini majana figi waɗi dilay. Abu Didi ke haala e Sonko. Giɗa naata yalta giɗa nder ma. Mi woli hadi ronki. A jaɓata. Sede ɓe waɗidiray, ɓe lante ka moƴƴuno. A figi waɗidiray. Hiɗa heno fenoɓe ɓe wadda gen. Hiɗa heno nafiki ɓe wadda gen. Mi moni hadi ronki. A jaɓata. Ɓe waɗidiray. Nafiki waɗidiray ne. Ɓe waɗidiray. Kanga mo, ɓe lanke ka moƴƴuno. Mais tu comprendras ce que je dis là. Tu comprendras ce que je dis là. Si Allah jaɓi a faamaday. Ko mi wuri ko. Pantami, Pantami. Yo Allah dandu ko waɗi en. Allah wata ngabu. Allah wata ngabu. Ñande wo ko haala, ko ñande. Ñande wo ko haala. Pourtant je tiens à la paix du cœur. Pourtant je tiens à la paix du cœur. La paix du cœur. La paix du cœur. Mais tu comprendras ce que je dis là. Tu comprendras ce que je dis là. Si Allah jaɓi a faamaday. Ko mi wuri ko. Wuri ko. Sede ɓe waɗidiray, ɓe lante ka moƴƴuno. A figi waɗidiray. Abu Didi ke haala e Sonko. Giɗa naata yalta giɗa nder ma. Mi woli hadi ronki. A jaɓata. Accu dewi yo ta tampina, ta hejina yo dewi, ta tampina ndi, ta hejina yo dewi. Mino yiɗuma, mino haɗima. Wata tampigino ma. Wata hepsigino ma na bigi wate. Si miɗo waɗo ma, ko pindo yiɗuma. Si a nanana dina. Anni say, si Allah jaɓi a faamaday. Ko mi wuri ko. parle l'initiateur de musique mo annduɗa woni pooɗe o mo annduɗa woni Habibou Fatako, ndeysaan, musique maɓɓe mo annduɗa c'est très importance naafiki wadday. Donc yo Allah dandu en bone naafiki, yo Allah dandu en sago gaño, ndeysaan. Koko moni haalde ɗo, c'est très important. So yii, ndeysaan, surtout sago gaño, surtout sago gaño, parce que mi fuɗɗike haalde e fii 2026 mondial, si Guinée qualifie, he woɓɓe ni woɓɓe fuɗɗike sikkude ɗum ɗo, woɓɓe fuɗɗike nde, est-ce que Mawɗo Fouti koko woni haalde ɗo kon, est-ce que hara ɓe na gonga makko? Non, mi fija tun woni, fija tun woni de. Yaalta e nokku. Guinée qualifié yaalta o, ndeysaan, Guinée qualifié yaalta o. Allah ɓe qualifié, Allah ɓe qualifié mondial arooɗo. Enen kadi yehe mondial. Enen kadi sooƴe. Wuuri mo sooƴi, sooƴe enen kadi. Hakkunde Yalla. Merci beaucoup Habib Fatako, Mik Pareya, ndeysaan, mo annduɗa ko kanko woni chef pooɗa, ɓaawo makko. Ɗen anndi Ceerno Mamadou kanko kadi o waɗay pooɗa. Ɗon anndi ni musique pooɗa on, c'est très important. Mais en tout cas, pooɗa, min Ceerno, tonton Mik Pareya, no woni waɗiɗe noon pooɗa noon, min no welammi. Hakkunde Allah no welammi. Musique aji marɗi importance. Et puis e nder pooɗa on, o haala en ko yimata ɗo, ko yimata ka musique aji makko ɗin, e nder musique aji makko ɗin, hara no mari sens. Wano ko inata ɗon, ko inata ɗon hono ente. I ko gonga, kiɗo am mo ɗaynata lan, kiɗo ala. Ndeysaan, kanko pooɗa makko on no seedi e pooɗaji hedditiiɓe, artiste ɓen jooni. A way, no seedi e pooɗaji artiste ɓen. Kanko pooɗa on o waɗay mo normal, normal. Pooɗa on haray no weli biton se ɗuma. Mais artiste ɓe waɗoɓe pooɗa ɓen, ɓurɓe ɓen, yo ɓe yaw ɓe jannga musique on. Si tawi woni ɗa anndi, wano par exemple, yaha ɓatto artiste ɓe jannduɓe ɓen fii, ya ɓuru waawde musique mo annduɗa woni musique pooɗa. C'est très important. Min alaa ko ɓurta mi waɗde énervé. Wuuri, alaa ko ɓurta mi waɗde énervé. Alaa ko ɓurta mi waɗde énervé. Mi yaha e concert, mi Mawɗo Futti. Mi yiya artiste jon, wonno yimde pooɗa on, parrain o walla marraine ara, okka mo mbuuɗi, o yima marraine o, par exemple, o inna, Karamoko Mamadou Winda Diaw, par exemple, walla o haala innde Jaaje Mariama Faasi, Mariama Faasi yo, ting, ting, ting. O wacca on ɗon. Min Mawɗo Futti, artiste jon annda ko no minete. A wuuri, artiste jon annda ko no minete. Min mi yii ɗum ɗon, min kadi ɓandan ɗum sofi, min ni mi yahay, mi okka mo fii yo wacca min kadi. Mi ƴetta mbuuɗi an ɗin, mi okka mo. Mi jonna on artiste jo yimo pooɗa, on artiste jo alaa ko watta daro sina innugol. Au lieu que yo accu ko yimata kon, parce que ko min ƴetti mbuuɗi an jonni mo. Mi ƴetti mbuuɗi an mi jonni mo, mi jooɗi, mi iltike ka mi jonno ɗo, mi jooɗike. Artiste jo no duwa accutude ko yimata kon. O ara haa o lanndo lan ko honno mi inete. Mi inna mo ko Mamadou Ceerno Mamadou Mouhamadou Ceerno Bassirou mi inete. So on hikki ɗon, o waccan mi correctement. Mais artiste jo watta ɗum de. Ko honɗum ɓurta mi énervude? Mi jonni mo parrain marraine jonni mbuuɗi. Ɗon o wacci ɓe, o inni kaari, o haali innde maɓɓe, o wacci ɓe, o rewi innde maɓɓe. Min mi ƴetta mbuuɗi am mi jonna mo. Hara ko honɗum o honno waccitta lan? Sina innugol lan. Mi nani innde ma. Mi nani innde ma, ene, mi nani innde ma, Jaaja, mi nani innde ma. He, he. Goɗɗo waɗno lan ɗum artiste jo, mi hetti mbuuɗi an ɗi fof. Concert on gasi tun mi ka damal mi habbi mo. Nani innde ma, mi hetti mbuuɗi an ɗi. Problème waɗi min mo, he. Parrain marraine on, ɓe okki mo mbuuɗi, o acci ɓe, o haali innde maɓɓe. Min mi ƴetti mbuuɗi an, mi jonni mo. Mi meeɗa yiidude, o meeɗa lan anndude. O ƴetti piano makko ngal e jokkugol fenaande, innugol, mi nani innde ma. Jonno yo haal ko mbo naniri innde an. Garen jen fuɗɗi ɗumanagol, no, ko gimol way non, ko yimol niyena, min ni nono. Hannde haaray ton. Wa, ɓe arti, ko ɗum mi conseil tan de, onon yahooɓe concert ɓen, kala yahɗo batiri artiste jo yimo pooɗa. O fuɗɗi ma innde, mi nani innde ma, inno, oy. Lanndo lan innde am, mi haalna ma, wacca lan. Inna la Mawɗo Futti, Mawɗo Futti. Merci. Mais mi nani innde, mi nani innde. Merci beaucoup. En tout cas, nodde men, kanɗa woni ka 60, kanɗa woni ka 206 209 plus 54. Min horike wonɓe men ndaarde, ko noon to mi rewata mi yaha kanɗa woni toon e Tivaouane Peulh. Mi salmina groupe wonɗo Tivaouane Peulh. Mi salmina o manɗa woni groupe Ballal Jama, kamɓe kadi ɓe hurama fota wona seeɗa. Mi yaha ha kanduɗa woni Grand Yoff Patte d'Oie. Mi salmina Grand Ablaye mo annduɗa kanko woni mo toon e Patte d'Oie, ndeysaan. Si mi wi ɗo joni kaka makko mo woni rewde, o waɗanammi, ndeysaan, ɗuma viande. Vitamine tew, viande. Mi jooɗo, mi lappa haa mi haara. On tuma mi ƴetta oto, mi yewta e Yembol. Merci beaucoup, min hiwrike mo, Grand Ablaye. O hiwrama fota wona seeɗa. Min annditino kanko kadi ko promoteur jo tawaaɗo e ko ganduɗa woni culture Guinée o. Min annditino mo tawa e addunoɓe ɗo, Ceerno Coppi, première fois, ton ganduɗa woni ton e stade Lambo Séréer, ɗum wonno ko watno, ndeysaan, c'est en 2000, ko e 2021, 2020, ɗum watno, ndeysaan, min hiwrike ɓe, min hiwrike Ceerno Coppi, e o manduɗa woni heege jemma, kamɓe kadi ɓe annditi, mi annditino ko fierté, ko yimɓe ɓe annduɗa, min hesiraaɓe, yimɓe ɓe annduɗa, ɓaawo Allah hinno Mody Harouna, ɓaawo o mo annduɗa woni Koto Dia o, ko kamɓe woni nini ko jogiti comédie Guinée on, comédie, ko mi wawata innirde kon comédie Pulaar on, kamɓe woni ko jogiti ɗum. Donc ɓe yawno ton ka annduɗa woni ton e Europe, ɓe waɗi ɗon tournée extraordinaire. Donc ko ɗum waɗi, si min ni on, Ceerno Coppi si yehi États-Unis, astafurlah, so yehi Hollande, kanko e heege jemma, ɓe waɗi ton tournée ji. Si mawɗo futti inno 2026, mi yaha e États-Unis. Aha, hoy, ko nuyino ton, est-ce que ko pagaye woni? Non, c'est logique. Mawɗo futti 2026, o les États-Unis, ndeysaan. Sina hara avion je ɗen paano. Ça rek, ko ɗum tun hatta mi yawgol. Surtout Guinée qualifié. C'est moi, je vais partir. Merci beaucoup. Temps ko heddirɗen kon, ɗuuɗa, fayda, temps fayda woɗɗike. Donc, min hiwrike kala wonnoɗo men darde. Wuuri, e yahay tun, ndaren dernière vidéo, o mo annduɗa woni Alpha Dara. Joni joni natte ka plateau men, sabbo hirande, waynodiren. Wuuri. C'est bon, mi weltike. Ndeysaan, ko mo ɓe faale mum. Merci beaucoup, mo ɓe faale mum, wontirɓe ka bitikaji ɓen, mo ɓe faale mum, yeeyoɓe ka marché ji ɓen, ɓe annduɗa yeeyoɓe ndugguji ɗin, mo ɓe faale mum, yeeyoɓe acake ɓen, ɓe mo ɓe faale mum, yeeyoɓe mboyri ɓen, mo ɓe faale mum, yeeyoɓe ma ɗum rondotoɓe bagasiji ɓen, mo ɓe faale mum, golloɓe ka bureau ji ɓen, mo ɓe faale mum, janngoɓe ɓen, mo ɓe faale mum, wonɓe ka ministre ɓe ɓen, mo ɓe faale mum, waɗoɓe affaire karamoko yagal ngal, mo ɓe faale mum, wonɓe leyɗe porto, mo ɓe faale mum, jooɗiɓe ɗo, mo ɓe faale mum, faalaɓe naɓede leyɗe porto, ɓe inni ɓe faalaka yawde leyɗe porto, ko ɗo ɓuraniɓe, mo ɓe faale mum, faalaɓe ko annduɗa woni menen jooɗiɓe ɗo, no annduɗa no wona ka télévision, no fewtodira e mon, no weltina on, no golla golle ko annduɗa woni golle haala, golle haala, golle hunduko, golle ɗe annduɗa ko e ɗenngal ɗuman ni, ɗon anndi wo ko ɓeynta kon ɗenngal, accident de ɗenngal, à tout moment no wawi wadde ɓaawo nde annduɗa ko minen suwi ɗe golle ɗo, jooɗagol yewtida e mon, jooɗagol hollita on piiji fewndiɗi, jooɗagol weltina on. Donc ɗon amen anditina on kala ko annduɗa men haali ɗum e nder faale amen, ko annduɗa woni golle amen e nder faale weltingol on, mi waɗi ellaji haray, meɗen tori on yaafuye kala ko annduɗa men haali ɗo ko welti noon. Donc haray ko e bawgal Allah iwri ko faale amen, kono ko e bawgal Allah woni ko iwri. Donc mi weltanike kala mo annduɗa wonnoɗo men darde Alpha Dara, min anditina on mo tawa e premier artiste Guinée. Ɗum ɗon kadi kanko waɗi on raccord ɗon. Ɗum ɗon ta goɗɗo añammo, kanko atti ɗum waɗude. Wonno Sayfon no attori yawde ka annduɗa woni ton e Dubai, waɗi ton, tourni ton vidéo clip. Mi anditina on Sénégal ɗo, Grand Théâtre, ko Alpha Dara woni ko atti iwgol ha ton ka annduɗa woni. Mi sikki tun on saa'i ko France o iwruno. Ko France, il a quitté France. Il a venu au Sénégal pour faire un concert, un Grand Théâtre. C'est la première fois. Kanko atti ɗum wadde, mi sikki tun mo wonduno e mum, sina mi faawi. Alias Raison wonno ko addunomo ɗo, ka annduɗa woni ton e Grand Théâtre. Merci beaucoup. Mi weltanike kala wonno ɓe darde. Nini, gonga ba, nde annduɗa, mo be faale mum. Kanko o suɓine ko annduɗa woni musique. Neeɓi ko naati e musique ha nini, o heɓi évolution, machallah. Mi bandirawo makko mo annduɗa souvent e nder clipaji makko arani ɗin, o yeeyi hen bandirawo makko inneteɗo Fatou Ba nini, kam kadi mo lancike carrière makko, ko annduɗa woni carrière makko musique. Fatou Ba, Alpha Dara waddi featuring, neeɓali ko ɓe waddi featuring, ɓawo nde annduɗa wo kala ko jokkuɗa, golle kala ko jokkuɗa wakkilo, golle kala ko jokkuɗa eto jama on andirama respect, andirama teddungal, hara ɓe andiralima piiji goo no ton e nder golle ma ɗen. Ko ɗum si miñirawo ma, ma ɗum musiɗɗo ma, ma ɗum ɓattiɗo ma, yiya ko gollata kon, inna no faala, mbarin, he, lan faala, ɗe golle, ko wonɗa golde ɗo kon, min weli lan hakkunde ngal, ɓayna e mi fenu. Mi faala argol, mi naata sifa ɗe golle, e ɓay ɗe golle ɗo, hakkunde Allah gila fuɗɗiɗa golle ɗen, mi yaaliɗa haali ɗo problème, walla gila fuɗɗiɗa yimude, mi yaaliɗa yimi jennoje. Par ce que eɗen anndi ni, artiste ɓe buyi waɗa musique aji yenindira, to ɗum ɗon na ɗum woni musique gonga binet, hakkunde Allah wo, ndaare Alpha Dara, so tawi na yennindiro. Seeku Ba Fata ko nun, hari na yennindiro. Na yennindiro. Donc c'est très important ha hannde, Fatou Ba, o Fatou Ba, miñam makko naati e musique. C'est très important. No wawi wa min, mawɗo futti hannde, si mi wakkilike, son toranike lan. Ɓaawo nde annduɗaa goɗɗo, tagaaɗo a etoto, mais ko Allah waawma dandude e toraare nde annduɗaa jamaa on no toranaade ma ɗum. Onon téléspectateur wonɓe ndaarde, yo on ɓurtu men toranagol, wano ɓurtu on lan toranagol, haa mi ɓurta ɗumannagol hara hay si mi waɗay ella, hara na ella mo annduɗaa on waaway lan hutoraade. Haa min kadi mi hewta nokkeeli goo, 2026 mi yaha États-Unis, mi arta, miña an kadi inna naata e animation. Hee, problème on noon ko ɗon. Mi waɗa animation, mi waɗa théâtre, miña inna naata e théâtre. He, on tuma noon. Ko on tuma anndoton bolonda han on fof. Miña an daro ɗo, inna no waɗde animation, fii koto makko waɗi animation a feƴƴi. Ye, non, non. Ko honente bappa ngaddoto noddugol. En direct sur l'émission. Allô? Assalamu alaikum. Komin, komin. Miñan a lanndo mo. Assalamu alaikum. Ko saɗi ma ko tooli ka émission kaari. E kadi annditaali lan, ko min bappa ma. Annditine men innde nden, ko honto wonɗo men noddude? He, he, he. A koddi jokkiima. Koddi jokkiima. Ko min bappa ma min ni. Jooni a waɗa émission. Ɓe fuɗɗo kasande mo. Jooni a waɗay émission. Eh? Ha, Mariama. He, kon ko jokkuɗaa ɗon, a tawraa ɗum hay gooto. He, c'est très important, ndeysaan. Kala fuɗɗiiɗo carrière, kala ko jokkuɗaa, commencement on, jam, famille ma on, woɓɓe ɓen, na question ɓe añe, na question ɓe año haa ko ɓurti ko wanɗa waɗde ko, mais c'est juste que ɓe yiɗa rewa e mum bona. Mais mi anditina on, golle wano théâtre, golle wano musique, na golle ɗe annduɗaa ko bonnowo goɗɗo, si na hara ko faalaɗo bonɗe naati e mum. Donc haray c'est très important. Merci beaucoup, ko ɗon tun reweten. Si mi hewti ɗo, ɓandan ɗum moƴƴa, ɓaawo nde annduɗon mi yiɗata yewgol, mi waynodira mo, meɗon anndi, télévision ko programme, to ɗon anndi, programme on si yoni, haray feere o ala, ko matu waynodiren. Donc haray ko ɗon tun mi rewata, mi weltano ɓe ɓe annduɗaa fannoɓe natude ka émission, nodda, ɓe ala crédit, kamɓe kadi haray men toranto ɓe, yo Allah hokku ɓe prochaine émission ɓe waawa heɓugol crédit, haa ɓe waawa noddugol, ɓe naata, ɓe haala faaleeji maɓɓe, kamɓe kadi ɓe weltanaama. Mi weltanike o nodduɗo ɗo naani, kon ka bakito. Ɓe weltanaama, fota wona seeɗa, miɗo anndi ko hetto Jalloojo. O noddu tun, o naalo tun, o kuppi, hakkunde Allah, crédit ji ɗi nduɗiraama, hakkunde Allah. Ko ɗon tun reweten, waynodiren. Mi rewa ɗon, mi jonno rendez-vous. Mardi arowo, inchallah. À partir de 20 heures, haa ka 21 heures yoni o. Haa ka yoni yo. Na ka 21 heures yoni o de. Haa ka yoni o. Yaaden ka émission mon Sabba Hiraande. Ɗo e Jama TV woni ko watta. Ko ɗon tun mi rewata, mi salmina koy pay koy. Allah waɗ barke e maɓɓe. Ɓe wonɓe ka régie un ɗo. O wonɗo ka caméra. E o suka no ka rokku un ɗo. Hakkunde Allah. Ayne Messi. A wayreno mo kam milieu terrain hara yotino ka attaque. Nokkel ɗi ga fof o memay hakkunde Allah. O weltanike mo, fota wona seeɗa. Ko ɗon tun reweten, jonnire rendez-vous mardi arowo, inchallah, ka émission mon mo annduɗaa woni émission Sabbo Hiraande. Min anditina on, heddoɗe suivugol programme ji Jama TV, min anditina on lundi haa e jeudi, haa e vendredi, haa e samedi, haray ɗo wondi e o mo annduɗaa woni Mayna Sow. Min anditina on, lundi 14 heures ɗo wondi e o mo annduɗaa woni DJ Bella, mo annduɗaa ka émission makko mo annduɗaa woni émission Hootiren Fuuta, Hootiren Fuuta, Hootiren Fuuta. Merci beaucoup, so en wi ɗon, ɗen anndi, lundi je ɗen, jemmaaje ɗen, ɗen anndi mi sikki tun, ko ɗon heɓa ton émission mo makko Ndaaru Yiɗa, ha wuuri. Ndaaru Yiɗa, ma ɗum Laaɓa e Poy. Laaɓa e Poy, heɓa ton tous les lundis à partir de 22 heures. Ɗon kadi, kala ko annduɗaa ko ɗum anni Laaɓa e Poy. Min ko woni mi nata DJ Bella, so tawi mo suusi. O jugement, ñaawoore wonnaande waɗeede to, ñaawoore wonande waɗeede Guinée. Mo landiɗaa o inna, je me souviens pas, je me souviens plus. Yo addu ɓe ɗo. So addi ɓe ɗo, laaɓay poy hakkunde Allah. Ɓe annditay fof. Donc, tous les lundis à partir de 22 heures, jeudi kadi émission makko Ndaaru Yiɗa à partir de 22 heures. Mi waɗanay mo woni promotion, fii yo heɓu buzz. Hey, mi waɗanay mo garanjo on, o alaa buzz, mi waɗanay mo buzz woni quoi. Wuri, wuri, wannan régie on ɗon. Wannan wuri habba taw. DJ Bella. No DJ Bella animation makko no weli, billahi. DJ Bella, hiɗa anndi ko haa on to warta mi wuri. Tuma o inni, wuri yenka régime. Min ni gouvernement créama nder ga ka. Min ni quel régime? Hana ko régime président Macky Sall o, wala ko régime? Non, c'est très important. Grand ɓe ɓen, ndeysaan. Yen kadi mayen ka régime, ndaaren clip on ɗo yarde. Wuri min kadi mayen ka régime. Wuri mayen ka régime.